TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men. Assalamu alaikum musidɓe am fulɓe daraɓe Fulɓe TV hande kadi minen garani on ɗo leydi Basse leydi Jimara sare witende Sotima Samba Koye ala ko mbatta renga boɗo minen jiyen ɗo wodi musidɓe ɓe gandanta ko nantuɗo e ndema wakkiliɗo e sengo ndema e gayɗo ladde gadi mum no ɗum watta don jokki minen tan jiyon komi keɓani no hande ko on jarama komi Abdoulaye Mballo eyyi aɗa yewtanno ɗo miɗa aydi a keɓɗa ha golɗa ɗum ɗo fo tami aɗa landade a natti school kulle janggugol affaire gadine walla meeɗa nattude ɗum ɗo kam mi meeɗa ɗum nattude ko hakkilta aɗa andi ɓalejo kam hakkille o ɗi heewi si falama wadde ɗo hunde a miijoto tan waɗa ɗum ɗo kay ko miijo am tan kala ko jiiɗa ɗo no gollirmi ɗo ni komi miijoto tan mi wiya accu mi waɗira ni mi waɗa tan yahana kam awa ɗon mi heeɓi ganda ko ni guerdirtemi nin ɗo nden noon musidɓe am fulɓe nani ko wigo kañ meeɗa nattude school kono en jii ko watta ɗo ko fayda ko comme jangguɗo school watta ɗo golle nden en gandi ndema ka wona janggu wigol yeehi school rek wata janggude hay an ɗon mbo jangga hay mbo yahani school ɗi wawi wonde e ndema ɓaade sa laari han e janggueɗe sa school ɗo ko gila ko ndema ka fuɗɗori ɓaade ñande ndungu fo ndungu a jangguinte ko ɗum ɗo gawita ko ni gawɗe awirte ko ni guette gawite ɗum fof ko jangge nden noon hay janggoɓe office aɓe ganda wondema hay wonɓe ko dorigaɓe woni wonɓe bakkiliɓe ɓuuri ko yimɓeɓe janggata ko wiite ko ɗum ɗo windete to school to e ha joni Ismaila Balde mi ande e jilto yaade e gadine e nden noon gila nattuɗa e o gadine ɗo e walla ka ndema ɗo caɗele hoɗum waɗa keɓɗa hen miɗo ɗo jogui caɗele sengo ndiyam ɗo ni ɗo jiiɗa ɗo kala mafantere ɓay aɗo yiya wona puute wona guile wona guano wona green peppe wona saro wona papuya fof ɗinin ɗo lemunaje fof ɗiɗo e banana kono miɗo jogui caɗele ndiyam no bete wona seeɗa miɗo jogui noon générateur ji miɗo etora ɗin saabu nanage ngue no wulirta yo fayda ndemantere ndi ɗi yiiɗi ndiyam eyyi caɗele ɗum miɗo wondi e ɗum no bete ndiyam e fensi o kurlugol ngol miɗo wondi e caɗele mum ko grillage mbanno grillage o noon nayi wi fayda beƴili ɗi toujours ko dokuru ɗum fawɗi hen eyi ok nden noon eɗen gandi e laamu he woni catal gandanta ko ɓen wallita ndemoɓe ɓe nda a meeɗi yaade wultade ɓen catal tamdangal walla département tamnaɓe fi ndema ka fi ɓe gara ɓe jiiya gadima ɓe walla ɓe balletema ɓe ɓeydema doole ɓa aɗa andi ɗo kala ko rema ɗo en a anda anda ñaw en tan goto ko ɓe jeeya nden noon ɗum tawa kadi ko ɓeydigol économique e leydi ndi nda a meeɗi yaade laamu e waltagol lamdogol ɗumen fi ballal sengo kontingol gadima o ala min feera ɗum yaade kono noon woodi immiɓe agricole sonaɓe ɓe garanno e am ɗo suka gorko e debbo ɓe garanno ɗo toujours ɓe garanno ɗo ɓe jotto ɓe jiilo ɓe jii gadinno kono noon miɗo jooɗi tan miɗo heeɗiɓe ɓe mbiyo ɗo kam ɓe jii ɓe darat ballal kono ha han miɗo heeɗiɓe tan kono gila on san noon mi heɓani miijo pour yaagol to manggal to mi ala fayda kolluɗo laawol pour no mi heɓta yarude toon mi yiida heɓen ko ni woni ɗum noon neɗɗo eti tan ɗi waɗa tan doole muɗum eyyi nden noon wonno andi laamu ngu ko enen fof wonani toon kala wonɗe e leydi he eyyi nden noon mi andi se giwi ɗo walla daroɓe hay wodi woɓɓe mbaɗoma kol kaldema ko mbatta kono mi andi kay mo min ɗon ko gandumi hen ni a yeeyi agriculture office men to wona kayen ɓe gara ko an yiyata toon mbaɗa déclaré wondema ɗum ɗon joguiɗa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo keɓɗa nden noon a yiiɗi ballal nden noon kamɓe gara ɓe mbaɗa vérifié oɗo gaali mum ɗi wakkili ko ɗum ɗo jogo ɗum ɗo windi après noon ɓe daara ko hoto ɓe mbawatama wallide eyyi nden noon ha joni e yewtere he mi andi noon wawi joni time ɗi juuti ɓe mbawi yaade kadi jeehen caɗele mbiɗa fuɗɗino limtude ɗo ko leɗɗe ɗe joguiɗa est ce que a wawi limtude nde leɗɗe ɗe joguiɗa ɗo ɗe fof miɗo wawi de eyyi sabuna miɗo ɗo jogui ko idi toon ko ɗe lemuna o orange o guidorimi ɗo miɗo joguiɗe miɗo jogui kaccu o miɗo jogui ɗo kokoje miɗo jogui ɗo lemuna kaccu e dukume tubako en ɗum fof ha jaaɓe en ɗum fof ɗinin ɗo saro en mangoje
papuya fof ɗini ɗo nder ɗo eyi nden noon a haali caɗele fi ndema ka e gadine ari ha ga ittugol ngol tawi moftugol ngol nda moftugol ngal heeɓi caɗele e moftugol le moftugol ngol fayda caɗele ɗe kewani hen sabna ko basalle ɗe tan ɗi duuɓi jawtuɗi ɗo mi remanno ɗo kono fayda tawi mi heɓani ligne majje ɗe jakkora kam kono hikka noon alhamdulillah mi heeɓiɗe seeɗa mi testuno seeɗa mbammi programme goɗɗo kala Allah walli kam hikka noon ɗe jakkaki ɗe jaahi normal jomi heeɓi nomi suusira wadde ko heewi e majje ta mi bonirta kam eyi nden noon sina basala ɗiɗa piiji noon nda jeygol ngol kadi so ari ha a ɓendintini ndameteri ma ndi jeygol ngol kadi wonnama caɗele walla aɗa heɓa ɗo jeeyta bagage man caɗele ngala min kam ɗo gila puɗɗimi ɗo ko Allah toujours kala ko ɓendi ɗo yimɓe ɓe ngara he am ɗi cooda fayda mi yaltugol am heewani sina ta ɓe woɓɓe koola kam ni mi naɓa naɓe wano banana en wano o tubañoni hanki goɗɗo heccanki kombo mbo immi mbo ari mbo soodi mbo ɗo mbo yahi koni woni jarama nden joni ha yesso kadi jiyen oto gali ngal jiyen ko mbalen toon siɓe an fulɓe ko ɗum min keɓa noon ɗo e nder e gadin Ismaila Balde jeeya sotima Samba Koye ɗum koye leydi Jimara nden noon on jarama ko gabbino minen ko gila ɗo puɗɗi ɗo ha ɗo interview haaɗi ɗo eyyi ko ɗon jettinanmi ɗon golleɓe ɓe TV ɓe fof gila e DJ ɓe gandanta ko ɗum en gaddi ɗo juuɗe Kumba ha garanima ɗo sotima ɗo eyyi mi jitani hen kadi Diallo Diallo gandanta kanko ni e golle kayni hoore golleɓe e ɗo kadi mi jitani hen mbaɗo edit o e ɗum woni Mamadou Saliou Diallo e ɗo kadi mi jitani hen kadi noon ganduɗa ko kay on tambiti telo woni Samba Gladio mbaɗo joɗiɗo ha France e koddiɓe mum fof toon wayno Lamini Diaw en ha Alaji Sow en fof nden noon jarama ko min musidɗo moon Abdoulaye Mbaro ha lawol gonga Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision